Jam hire mon bandiraɓe on calminama o ko Ramata debbo moyeran hande noon eɗen jogui ɗo koɗo mawɗo baɗɗo fayida no fewi woni DJ mboɗo sikki kam en famdi mo andama ɗum noon mi accamo salmina bandiraɓe sen paari mbaɗen no gowɗen wadde ni. Ramata mi salmitimama no fewi, mi salmini kadi yeɓoɓe men à travers TENNGAADEPpro et amis chers téléspectateurs yeɓoɓe men ɓe fof mi salminiɓe wonini kam weltare jeeyde e invité ji ma. eyyi ɗum noon waɗi fayida no fewi. hande en jii e nder sa ƴeewi banggue TikTok banggue yo bang e téléje foof kal jiiɗomo tan ni heftinete holko mbawɗa arande haalande hen yimɓeɓe hol an? eyyi tout d'abord haalde hoore mum déjà weeɓani mais mami essaye etade mi haala e seeɗa ko gandumi hooram ko nde tawno neɗɗo ene niɓɓiɗi. min indam yimɓeɓe ne gandiri kam famille e yimɓe ɓattiɓe kam aɓe gandiri kam Aboubacry. mais inde ɓurɗo andede o ko DJ DOUBIDOU nde tawno gonɗen koye milieu animation donc voilà pour artude hen tan ko ɗum woni DJ DOUBIDOU. et voilà. mi yi kadi won hen e noddirma Alpha o holko addi nde ɗon inde? eyyi Alpha o ko banggue cinéma o. mais Aboubacry o ko mbeɗa heewi ille mbeɗa andi kam so wi mbeɗa liftoɗo ille mande émission ko hen mbalten mais DJ DOUBIDOU en tant que animateur et carrière am animation et tout. Alpha o ari ko après ko tout récemment donc Allah hokkam chance wawde participe e série goto boîte de production goto no wiye Marodi TV wonɓe to Sénégal jeeya boîte uji ɓurɓe mawnude d'ailleurs dañmi chance wadde participer goto e série ji mabɓe e o kokkami hen rôle Alpha depuis nden noon fulɓe ɓe kadi machallah ko inde nde ɗon kadi layiri oɗon banggue. ok. eyyi ɗum noon DJ est ce que aɗa wawi ɓeydade ya ñanda men carrière ma animation? Ramata mami haalanma gueɗel gotel mi hewani wadde ɗum mbeɗa sikki ko oɗo wonata deuxième walla troisième émission mo mbanmi mbeɗa explique e carrière am animation juurani ene juuri mbeɗa sikki ko wellitaram min hande dañde ko wayni an hewno invité yimɓe aɗa namdo ɗumen hande invité ɗa aɗa haala donc haalde hoore mum weeɓani comme no mbirumi e début émission ni. mbeɗa sikki meɗen fuɗɗo wadde hen duuɓi 15 donc wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati mi yi noon ko heewi mi dañi chance wadde yaadude e artiste uji mawɓe mi dañi ɓattade mawɓe mi dañi hen connaissance kewɗo mais puɗɗorimi ɗum ko fijirde wonno e leegal gonda e yimɓe association jogoɗon programme uji tout le temps ene waɗa ƴeewe tan ɓurɗo limsude mbiyeɗa ya haalnanamen ɗum ɗo walla son jogui nokkuji an tottete porte parole o e finalement ɗo wonno fijirde ha watti so programme uji goodi yimɓeɓe mbiya kam DOUBIDOU est ce que arata mbaɗanamen animé nden ni DJ DOUBIDOU o wodano ko ɗum tan wonno ɗon par ce que mi waɗi ko mi rappi kadi instant goto mi wondino e groupe goto no wiye duɗal gendi et puis mi fijiri ɗum ko ɗum waɗi nde natmi milieu animation nde mi hulani guite en walla won certaine gueɗe mais parent ji jiiɗano départ o babam wondano hen par ce que babam hewno wiide ndeysan de passage mbeɗa salminamo o wiyata wonde kala ko goppuɗa sababu ne meccal ma wat feere ɓuura hen guiƴe ko ɗum wawi wonde foof noon e oɗon ngol ɗon konngol waɗi kam affecté à chaque fois somi yeehi dans les programmes walla somi yeehi certaine endroit ji jiɗami ko yomi wadde ɗon ko moƴƴi hayso tawi neɗɗo wawa wadde foof ko woni moƴƴi mais jiɗami wadde ɗon ko moƴƴi Oscar de vacances uji yonta yimɓeɓe mbiya jeehe ƴeewe DOUBIDOU amga mbiɗa jogino sehilaɓe somi woni e animation ko gaynujam gonan koye tonje yimɓeɓe aroɓeɓe foof leegal ngal mbeɗa andiɓe c'était magnifique quoi donc alhamdoulillah noon yaari ha Allah hokki kam chance ala spectacle ɓurɗo mawnude e nder Mauritanie walla e nder Sénégal taw koye communauté am e communauté ji goɗɗi ni côté Jolfuɓe ko Allah rokki kam chance wawde animde ɗum quoi donc mbeɗa sikki carrière o ko noon yaaɗi mi waddi tourné artiste uji comme groupe comme Choco Clin ko groupe aji ɓe gandanɗa hoorema jeeyaka e génération hande mo yimɓe jeeyato comme les forces tranquille comme haɓoɓe basal en aɗa andi ɗin RG en donc wona génération oɗo donc wonko heewi quand même e parcours animation ko dañmi tawtorede
ko dañmi wadde hayso tawi mi dañani hen trophée ji hande mais Allah rokki kam chance kam mi dañi hen contact uji moƴƴi mi dañi hen artiste uji ɓe jokkodirmi ha teddungal woni hakkude men pour résumer dal rendinde fof tan wasa junnade halaga ko ɗum woni carrière DJ Doubidou. wadde somi faami wona e fulɓe tan liggottoɗa ɗe liggodo hay jolfuɓe. non effectivement animateur ala droit wiide liggodirami tan koye oɗo communauté tant que Allah rokkuma fartange wawde dañde chance nande ɗemgal gongal so tawi ɓen aɗa waɗa ko mbawɗa ko tan a dañat Allah rokki kam chance mi dañi liggodirde e téléji ɗi ganduɗa horma wona téléji halpulereɓe même si mi puɗɗorimi koye téléji halpulereɓe mais mi dañi chance wawde liggade e téléji goɗɗi ko wona téléji halpulereɓe tout récemment télé mo battidimi liggodirde o c'est la première télévision des cultures urbaines du Sénégal manam ko télé première télé ɓurɗo mawnude e nder culture ko fate culture urbaine mo dillanmi o e nder Sénégal donc ɗum ɗon ko fartange mawɗo kadi jokkodirmen e artiste uji mawɓe contact uji comme groupe comme Dareji family Ndongodi c'est mon grand ko neɗɗo mo ganduɗa horma vraiment on partage beaucoup de choses animateur ɓurɗo mawnude hande e nder Sénégal mo ganduɗa artiste foof ne yiiɗi jokkodirde mo ko idolam ko sekilam ko mawnam ko conseiller am ko fofam Pape Sidi Fall donc firti ko fartange wawde jokkodirde e leƴƴi goɗɗi ko wona leñol ma. ɗum noon DJ holko woni hakkude ma e nalankoɓe e kamɓe fof tan dal hakkude ma e nalankoɓe Mauritanie Sénégal. nalankoɓe mbiɗe koɓe kam fof koɓe sehilamam mais kam fof kadi des fois koɓe habdiɓe mi ñohanaɓe kadi yeɓoɓe émission ɓe manam wonde nalanke weeɓani banggue fof noon so tawi ko rappowo jimowo o e façon jimrinde jimata fof wonde nalanke weeɓani par ce que nalanke ko neɗɗo muñowo minen animateur uji walla soit disant des fois min ɓorno casquette aji chroniqueur uji manam créoɓe polémique aji sa ɓurani wawde muñde tan a waɗata amen ennemi taw min gona ennemi ji ma c'est juste que yidde des fois yo yimɓeɓe mbatta hakkille ma heewiɗo neɗɗo arata kala e muɗum hunde pour yimɓeɓe cikka gonɗa koye bonniddemo alors ko gonɗa koye fewndudemo par ce que wonko kalata e artiste o automatiquement yimɓeɓe fof jahat ƴeewoy ko kalda e makko ko gongol fenade pour artude e relation me artiste uji mbeɗa jogde mabɓe très bonne relation manam relation belɗo e moƴƴo jogdimi mabɓe wone men mbeɗa jogue mabɓe teddungal wone mabɓe jogue mabɓe kers wone mabɓe mbeɗa jogde mabɓe cehilagal gonga so liggeyo yawti ko minen kirdata minen ñamdata minen jardata minen kaldata mi andanaɓe ni ko public mabɓe walla ko fans uji mabɓe gandanaɓe donc alors que ɗum ɗon ko relation belɗo joguimi mabɓe par ce que Allah rokki kam chance comme no mbirumami début ni wonde wona oɗo génération gonɗo ɗo mo yimɓe jiidata kam o puɗɗidimi koye génération goɗɗo gonɗo caggal mabɓe manam comme force tranquille mi ummotono galle amen mi yaha galle roi Hemsen mi ñalla toon mi ummo galle roi Hemsen mi yaha to choco clin mi hiira toon mi ummo toon mi yaada to RG mi ummo hedde RG mi yaha ala membo mema ko groupe aji ganda hande ko c'est des groupes aji légende ɓoyɗi oɗo génération garɗo noon malgré feccere mabɓe ko min hecciɓe mais ɓe gari min bokkidi génération min jaadi nde tawno aussi kadi minne garmi nde grand ji ɗi won animateur uji tawnomin e ɓattiɓe minne kadi kamɓe nde ɓe gari nde ko min ɓe ɓuuri ɓattade ɗum waɗi mbeɗa wawi wiide kala concert uji mabɓe baɗɗi kala nde mi animani tawat komi wonani leydi ndi walla ko min woni mo ala temps mais kamɓe fof ɓe teddinirat kam ɓe kalana kam ɗum ɓe kollita kam gueɗe mabɓe et puis machallah voilà ndeysan ko noon tigui waɗi fayida no fewi e ha joni tan mboɗo yiiɗi kadi mboɗo nana yimɓeɓe e hewɓe hen ene noddirma Alpha min hooram ko Alpha gandirmami mboɗo yinno andude inde Alpha nde kam holko addi ɗum eyyi Alpha kay ko addi ɗum ko enen fof eɗen gandi ɗum manam koye milieu cinéma o foof noon ummi koye animation par ce que manam ko ma neɗɗo yiima aɗa waɗa hunde o jaɓanma hen walla o weltonoma hen o wawa yiilanade mo goɗɗum ko ganda ene jokko e an ko gonɗa don noon manam ko ma yimɓeɓe jiiruma gueɗel gotel ne mbawa Alpha o ko série mo battidimi joudude avec boîte de production ne wiya Marodi ɓurɗo mawnude e nder Sénégal Allah rokkuma chance joude hen donc ko fartangue woni ɗon addi ɗum ko Fandiaye ɓurɗo andirede Hawa e série Jamme Fatimata ko neɗɗam ko sekilam mbeɗa salminamo de passage mi wonno mi jooɗi par hasard tan o noddi kam téléphone o wi kam ata an
asiki juude mo série intéressant ni Fanjay woni yumum baba merci on be gandi yumum baba mais minen ko hanga yibe batti mo maire mais wana maire ko cugle tuksel afami ko addi dum don be jogi seram goddo en wiye Michel Fall ko neddo jouwannodo den série je tout kanko boy yidde nawde mi marodi mataw Allah hoddirani Allah rewni dum non e juude Fanjay halan kam dum ne j'étais même pas intéressé mbi mom ala problème l'essentiel tottube numéro am so be noddi kam ala problème on totti marodi numéro am wadanobe casting be noddi kam téléphone be woni Mauritanie be mbi kam an commune waddabe ma profil man intéressé amen nati do yalti do donc est ce que ara wawi assiste de casting bi pour halande mon gonga mi wonani Dakar actuellement comme jaada voyage mais ngartam ko lundi bibi ngartam ko lundi et très bien kalande mam do histoire god jalni bibi ngartam ko lundi be mbi kam ok ala problème lundi sa arti mardi ngara casting lundi odon mi arani mardi mo ponno arda casting ko on mardi mi Mauritanie tardume lawol ngol be noddi kam téléphone be mbi kam min jiyani mo to gonda e to mbimi be finalement naati do fay jeeri hucci ballay kalmi tan dal ko gor nanta e mi woni lawol kadi mi yida radde odon occasion manam mo kaldanno mo wi kam no finalement bada arani joni min essayer tan chance parce min ba wonduda mi padma ko mi yidbe fuddade tout bibi e wala problème allahumma salli ban me hakkillam natti wonde arsugam mais hankadi mi hoti Dakar jetti med 18h 19h 20h mi gayni julde futur tan mi deli nder soudam téléphone am soni tawmi ko même numéro noddannodo kam gilnano affaire casting o wi kam joni est ce que da wawi confirmer de kam jango comme alarbo est ce que mi wawi arde casting mbimi be ala problème mami ar jango mi arti mi Dakar lande men pilmi hedde midi jami casting banmi casting am simple vite fait be mbi kam ok mami nodduma jaltumi avant mi yetto galla men be noddi kam téléphone pour wiide min ƴettimama est ce que wawi artude signina contrat mi wadda hen neex non mi wadda hen fuyde ko bibi no mi wawa artude parce que komi tardude et tout ha jango mami ar be mbi kam lundi odo prépare bagage ma ken yahobe tournage ni woni jumi hen Allah wadi hen suturo série o yalti fulbe be jidi dum e machallah ko série baddo fayid no feewi effectivement eyi joni kam bandiraɓe naniri noppi mumen mboɗo sikki famoɓe paami an Alpha ko ɗum ɗo ko mbatton ko est ce que oɗon jii hen koye mon est ce que holko dañcon hen déjà mi artanma bangue avant cinéma o mi jubbito seeɗa e ɗum ɗo animation amin daña hen dañde hen ko hande par exemple mbiɗa wawi rokkudema exemple animation woda jiddo ngara animana dum concert mudum kaldon prix no way fodde fof kaldon prix o yima min ko dum don jobatma mi biyama min de ko dum don jinmi kaldon famudiron ngara badanam donc dum don won ko nafatma téléji di kadi sada liggo ton en général ko contrat he wonde lewru fu ad jogi som nangam wala des fois ko par émission jobirtada et tout won télé mo gonnomi no mi ñohabe seeda ben ko par émission jobarma te ko jobar ko seeda de najñum goddum der pourtibi ab gandi koy mo rokkarabe promotion ni côté cinéma o ene yoba so hala Allah parce que cinéma so tawi be intéressé moy profil ma tan so tawi ari ada wada ada be ƴettimama signini contrat première saison ma heb kalis deuxième saison ma heb ko buri dum troisième saison plus que saison maji saison ji ene kewo plus que kalis o ene beydo alhamdulillah abe njoba parce que ko njobedda ko an halda dum ko kaldigal an wi ko dum do njobe hembe bima ala min bawa dum do ko dum do min bawi donc filtre ko cinéma o machallah ene yoba ko heddi ko ne wadi problème uji nan der non ko problème uji comme jidibe yumma baba parce que so tawi rendini yimbe sappo temed yimbe sappo nogas capande joyi noga dido tato mi anda no foti nombre mum pot mi wiide ni so be gonde galle gotan enen fof jikkuji men jiida wona gotum ma wod pergidde godde don dum don ko bangi goddum dum ko ndeysan ko buri hen yurminade e der odon affaire ada fotta neddo mo ganda odon jindirtuno e internet o e der cinéma o gonon hen sekilabe haddan o wona bi yumma o yidanma mojjere kalko daño o noddanma ada daño dum e der cinéma o ada daño yimbe kadi potton tan vite fait cikkon odon jokkondiri mais après tawon on jokkondirano ko dum do tan rendinan mon parce que ceylagal forcer haaki kadi aussi des fois ne yurmini quoi genre so Allah waddi yimbe min ko mi neddo goto mo ganda mi yida ceeral manam mi yida ceeral c'est à dire so Allah waddi kamé man jimi ko jaggude ma tiidi mo hulduma kadi jaggimam hami ha cikka min mi yidana horam haydara parce que kanko koccumi ko an gadanto mi wadde dum yene andube mbe ne gandiri kam on jikku mais so mi yi wonde vraiment do mbame ma do wona non bada yam tan mi dogat dum wadi
ko heewi jiya yimɓe ne jaada ha ɓooya tan natta yidde ɗaɓe jaada ko ɗum heewi addude ɗiɗon caɗele mais ittata e dara par ce que Allah wonande ko yimɓe fof ne wonanma ɗo jaam jogotoma jogo kam min après nguuren par ce que nde a andano kam nde koye jaam gonɗen nden nde ganduɗa kam nde kadi nde certuɗen nde kadi koye jaam gonɗen donc firti ko neɗɗo fof yo yiɗan goɗɗo jaam probléme uji wasata ñakkude e nder son potte hon certaine nokkuji surtout ni adduɓe mon ɓe ko ɓen ni gadorɗa des fois jogdade probléme uji par ce que ɓe jiiɗat forsudemo won certaine gueɗe taw an ɗum ɗon wonanema e aɗa sa renaki tan après an aɗa wawi bonodirde jomumen taw jarani taw ko liggey tan mais sa woni professionnel e domaine uji baɗi ni ko ça soit wona animation ko ça soit wona cinéma o e ɗo ɗum foof eyyi so ɗum ɓenni kadi je mi yi yimɓeɓe ene ñoka wonde min jiiya ariɗo henne ele ko an e Bremsen garduno somi jumani kamɓe ɓe kooti an aɗan ɗo henne mboɗo namdi wonde an ka garɗo joɗade malla holko hamma hodde mbeɗa andi ka nelaɗo kono ala probléme non mi nela mi nalen ñohe internet mais sûrement kamɓe binduma message ɓe mbima kam nanden so ari Italie sa arde wadde mako émission wimo wonde ko haɗimo hodde mi horayni ɓe mbami horayni ɗum tan dal woni réponse o bon pour min gardumi nde garami nde mi fotino arde ko ɓooyi mais à l'occasion pour explique de rendo ngo mbeɗa andi hewɓe ne gandi ɗum mais hakkude me basin yimɓe hewɓe ne gandi ɗum ko sehilam min gandodirani hankini heccanki amin gandiri ɓooyi ko neɗɗo vraiment tigui rigui quoi neɗɗo tiɗɗo yam ɗum waɗi à chaque fois kala ko jaggi miɗa yiiɗi arde mi waɗa hen junggam batte banggue mo keedmi o keedmi min ko banggue animation donc mi ara mi jagga hen donc garangalam ɗo wona importance hay goto pour mi expliquer na neɗɗo o est ce que komi garto walla mi artani komi dogɗo mi dogani walla holno gardirmi ga ɗum ɗon wona ɗum poti intéresse de yimɓeɓe foti intéresse de yimɓeɓe ko liggey baɗeteɗo manam artiste ara yaade tourné nawora animateur ingénieur de son mélangeur technicien poppo paɗe lawƴo ɓufto efo addoro foof donc on artiste foti ko foɓɓanede on équipe foti ko hokkede doole ɓe poti ko encouragede ɓe poti ko ɓeydanede force no ɓe ɓeydiri janggo e jaam kadi ɓe mbawa addude woɗɓe ɓe gona minen hayso tawi no waɗi ko heewi jarani ni ko yimɓeɓe ene gara hen par ce que wonanani kam mini importance pour explicande yimɓeɓe holno gardumi walla hol gadduɗo kam ainsi de suite de genre maintenant joɗademi ɗo min déjà à la base famille am ko ɗo woni par ce que joom suudam ko ɗo woni ko ɗo famille o woni ɗo famille o woni donc c'est logique pour somi ari ɗo somi joɗimo c'est pas méchant tu vois ce que je veux dire mais min koye carrière animation gonmi komi kewɗo wiide wonde somi ɗanata Europe natiranmi ga koye liggeyam e Allah hokki kam suturu no mijirnomi ko noon Allah waɗirni e après kadi sinno ko sago men hay baɗɗo ɗo 10 ans o baɗɗo ɗo 20 ans o sinno ko sago makko so Allah hokkimo ko yiɗi ko ruttade par ce que ko to woni gonga ɗo ken arɓe tan yilare e goto men jeeyaka ɗo hay so a watti hoorema Touba ka a wawata won Touba ka africain tan gonta donc min je pense également inchallahu rabbi ken hotoɓe donc voilà mais nelɓe maɓe wiɓe pour l'instant mi hotade mbeɗen ɗo eyyi ɗum no waddenne mami ruttine mabɓe konngol mi wiya wonde a hootani mi hootani eyyi ɗum noon moƴƴi waddenne ko ɗo Allah haalni ɗum aɗa wawi salminde bandiraɓe ha saka goɗɗo inchallah ewo pour uddude émission déjà min mbiyatmami ko merci an e joom galle ma mi ñohanamon onon yeɓoɓe men ɓe caméra woni caggal muɗum ko joom galle makko mais ko couple goto exceptionnel woni ɗo a jalara tamba min gari Italie min mbaɗi ɗo séjour goto magnifique yo Allah waɗan mon moƴƴere ana ɓuuri moƴƴude ɓe Allah rokki mon ɓe yo Allah barkinɓe yo Allah waɗe vraiment couple goto généreux et puis mbeɗa wiya kadi aussi bandiraɓe kala garɗo ɗo ganduɗo ne jogui haaju ene jogui ko foti wadde tout ce qui est clip walla émission walla goɗɗum oɗon ɗo e nder Italie so jomumen contacti mon TENNGAADEPpro ma yimɓeɓe jetta mon ko ça soit wona joomum jogo mariage tout par ce que ko junggo e junggo mbawinen en jaggodirat pour mbawen fewde ɗum ɗo hande ne wawi wontude télé goto mawɗo e nder Italie Allah ne wawi ɗum wadde donc yo fulɓe ɓe gar jagga mon surtout ɓe jaaha e compte YouTube o ɓe abonno hen ɓe jaaha plateforme uji mon ɓe kokka mon doole par ce que weeɓani oɗon mbawno wiide ɗum ɗo tagata ɗum ɗo tawani mon ko haajuji mon kippoton comme couple uji gonɗiɗo e nder wuuro ngo ene liggo en cuuri hay godane onon noon oɗon itta jawɗele mon e ko joguiɗon hewde famdude oɗon bismo yimɓeɓe e nder galleji mon kala garnoɗo ɗo so hooti konngol ko gotol wiide vraiment to paɗon ɗo mon tawɗon moƴƴere mon tawɗon teddugol mon tawɗon pulago et puis vraiment pour haalde haala Allah min nde garmi nde
e ko min gari ko min e basine min ko ɗum ɗo min tawi ɗo donc yalla waɗan mon moƴƴere Allah woppima joom galle ma mbaddon duuɓi 150 ɗum ɗo sans ordonnance noon merci beaucoup a jarama merci